weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkay hayɗi e nder galle ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mamma Sileye ko on waktu yoni ha to Luksayba gorgol e nder galle Ali Abouba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men yogay jayɗi leydi Sénégal ene garta qimade luural tawetegal hakkude hooreji leydi Sénégal kami hoore jagode leydi batu jagorde hanki o Yasin Fall jagoɗo sariya leydi ndi toɗɗama hoore jagode leydi ndi haade hoore jagode Ousmane Sonko artude e foftorde muɗuma to leydi Mauritanie police fawi juuɗe mum lay laytol fewnoɓe dokimaji ko fate ɗanle ɗe ndewani lawol ha e visa ji matériel uji kewɗi tettama en tato mbiyama teeɓa hen goto nanguirama passeport uji joyyi ɗiɗo ko Mauritanaɓe hen goto ko koɗo jeyaka e nder gendi leydi ndi to leydi Mali fiyande Wulde Diaw ko nden waɗino ko biyeteɗo luluni ene tawe e nder région de Sikasso ha toon to Kuccala kala ha toon to Kadiola ha jafoɗon hewɓe noon dogui waɗi noon dosso en wañoɓe hewɓe wasɓe pittali men kami hewɓe gañiɓe ɗerima laamu leydi ndi ɗe ɓeydantaɓe ndenka e kissala ko fate banggue sumgoji leydi Guinée nogas e jeetati lewru fannudu hen Cour suprême yaltini doggol ngol ha laaɓi landaji jeenayyi lawɗina ɗi ko ɗin tan hewɓe heddiɓe diwama ha laaɓi kolliri hen mette mumen kabruji men mala nata Côte d'Ivoire Cameroun Niger ma en jaton to Sud Soudan Ghana jolam jaɓeri ma en jaton to leydi France kame Ukraine musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗena tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko fate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikkina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkude ɓe makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude ɗe mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e tati jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde mon weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ene yaa ha toon to cuuɗi men ɓulon kaaƴe ngam yettude jaarde wonande ɓulon kaajenaɓe kala fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e garde gola wonande Saydou Sara Diallo walla mbiyen Saydou Ali Sara Diallo e dendagal yaadiɓe fedde nde guila e rewɓe hay worɓe kala hitande hikka nde waɗi hitande ɗimmire wonande kala hitande aɓe ndemanamo guesa taw kadi ko gawri suuna bandi fayida hande o noon woni lappere ndin gawri eɗen jettiɗen jaara almuɓe ceerno Abou Diallo mbawi tigui dawde toon kame ceerno dara gam wadde hen golle paydinde kame yaadiɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr toon to ɓulon kaaƴe wonɓe hittande men ɗimmire ko fate banggue remandemo guesa gawri e kala a hittande ɗum noon ko yidde tan eɗen mbiya tan yo jomiraɗo lomtin yo dusugo ɓooy bi jaahi nabiyila Moustapha sallllahu alayhi wa sallam kumpital meɗen eɗen ngala pulara mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam toon to mbay hawa noon tawete koye Jolofa waɗɗani wonande kaye koyle elfa ni hen kadi waɗɗani daara Jolof no feewi ha toon to beeli heela kame jaɓɓo sappo kala ko noonne kadi hatto gayi daɗal kala o mawlidi nabi sallallah alih w sallam yuɓɓinte ko ñande sappo e joyyi ɓaawo janngo so haaji jomiraɗo ko ñalawma janngo noon hoɓeɓe ɓamata iwde kala banggueji kono kadi khalifaɓe diine ɓe lobbuɗo woni khalifa Aly Wely Ndiaye Cheikh Aly Wely Ndiaye ko ɓeɗo hen tambotoɗe gueɗe kala o jamma matu annabi o sallllahu alayhi wa sallam jogoɗɗo yuɓɓinede toon to cuuɗi men a mbay hawa gartaten koye laamu leydi Sénégal hoorejo leydi ndi kala ñalawma garɗo luural ne ɓeydo tan feeñje ha tenti o saaha guilay laylati rendo ɗi ha yettanima kadi kaalirɗe ɗi kala e nokkuji ɗi kala haalete tan hande o ko hakkude hoorejo leydi ndi kami hoore jaggaɗo leydi ndi teskede kayem wonande sifa golle mabɓe e haala mabɓe e gonangal mabɓe kala ene hollira ko ɓuuti holliri oɗo saaha kay ala kala mbawdigo wongu hakkude mabɓe so wona tan kay oɗo saaha aɓe ndeeƴi moni kala no gollirta eno yarata kala moni kala ne tina kay oɗo saaha ɓeydo tan waɗodirde kala saaha ɗum ko caggal kay wonande hooreji ɗi ɗi ƴetti pellital toɗɗade Mimi Touré waɗi haala mawka no feewi kono ɗum ko noon batu jagorɗo e hanki hewɓe ne ɗaminino ene gasa Ousmane Sonko
ƴettuɗo foftode mum gila jeegom ndu lewru alhamisa jewtuɗo hen ngam heɓanade wonande kay tera mitin makko mo wanno ñande jeetati nduɗo hen lewru hewden ɗami noon e gasama o ƴettita golle makko caggal balɗe seeɗa foftere kono ɗo saaha kay halfina oɗon poste ko Yacine Fall jagoɗo sariya leydi ndi ɗo e jonte ɗiɗi kanko on hoore jagale ndi beele ma artoy hen walla ala ko e wonde kala fulɓe mbi ko woni yeeso ko a daɗani guite kono ɗum konon batu jagorɗe hanki kanko hooreji le ndi wo riwi neɗɗo Pastef naajo taw kadi ko keptinaɗo no fewi woni directeur général Amadou Gueye ko on itta e poste muɗum taw koye poste agence de promotion des sites industriels ko ɗon tigui wa itta toɗɗa ɗon noon ko goɗɗo taw kadi ko biyeteɗo Mamadou Lamine Ndiaye on noon ko commissaire ko fati banggue enquête faggudu ko on lomtima e oɗon poste ko wona ɗum konon hanki o batu jagorɗo o hooreji ndi erima jagorɗe a tente gouvernement o kala nde kimmiranta ko fati e ndema ka ɗo e nduɗo lewru mayde beele kadi ko fati e jeeygu mum eɗen gueɗe kala kono kadi e wallidde wonande Sonacos SA taw kadi gaɗa ko société pewnowo nebam leydi ndi Sénégal privé eɗen gueɗe kala ha ɓuura ƴellitade kanko hoorejo leydi ndi noon e batu jagorɗe hanki wo erima jagorɗo konu leydi ndi yettude ɗum e jarde ɗuma e ñalawma konu ɗum wonno ko ñande altino nde wonande o saaha mo gonɗen armi leydi ndi Sénégal ene daari darde fewde ne wondi kadi e kaɓirɗe timmuɗe no fewi kono kadi on nde ɓurata kadi hirjinde hoore mum e hirjinde ko fati banggue pewnugol yogay kaptorɗi taw kadi ɗum fati tan koye nder gueɗi ndi leydi Sénégal G7 ko pelle syndicat ji jangguinoɗe leydi Sénégal kewɗe kay kañumen moɓodiri ki ɓe kolliti sappo e jeetati sappo e jeenayi ndu lewru novembre koɓe natanoɓe ko fati banggue hofgo juuɗe ɗum noon ko artude toɓɓe ciifodironoɗe e nandiral hitande ujunaje nogas e ɗiɗi ha hande ala kala ko waɗa ko fati e losmaji mabɓe eɗen gueɗe kala ɓe kolliri hen noon mette mabɓe maɓe natana hofgo juuɗe so tawi laamu ngu ala kala tabal ngal waɗi ko fati e ɗeɗon gueɗe polisaɓe ɗiɗo waɗɓe koye men ko police ji funti funere woni tan fo police ɗum woni funti funere yidde wonde taw wonani ɗacca tan ko ha jamma o jenga sanga 2h 1h jamma ko nden jippoto yogay carrefour aji Dakar ne nanga autoji e nanga yimɓe ne keɓa men haalisaji ko fati banggue brigade Parcelles Assainies ko ɓen tigui teeɓiɓe ñande 11 novembre woni woni tan ñande talata heccianke o ko nden ɓe nanga kamɓe ɗiɗo kala hen goto wiide ko Adama Ba duuɓi capanɗe tati yarata goɗɗo noon ko Mamadou Dione yarata koye duuɓi capanɗe tati e goho ɓe joguino ko auto Peugeot wonande kay mo 607 bleu clair ko on tigui ɓe nanguira caggal kay Mamadou caggal Adama Ba o soforde yinno dogde ɗeɓi nadde poto ko ɗon tigui nanga sanga 2h jamma tawa e mabɓe noon teniji kame kaɓirɗe kewɗe kay ɗe police jogoto o saha noon aɓe tawi juuɗe gam loskoji mbawa ɓeydade jokkede e mabɓe kene foti wonde 1jeetati kilo taw kadi ko huuɗo bonko ko woni ko tetta ton to Mbalenga ɗum noon ko ɓen gendarme ɓe brigade mo Thiès régional mo Thiès ko ɓen nangui koliji 4 ne wondi kadi ko fate banggue wonande sakuji kewɗi no fewi ɓen joomen ko mbaɗelade ene dogui o saha noon loskoji ene jokki beele ɓe mbawa nanguede ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie police fawi juuɗe mum e ɓen waɗoɓe trafic to banggue laytiɗi kay taw kadi ko ɓen fewnoɓe visa ji kame document ji ɗan les suuɗeɗe ndewani lawol ɓen noon waɗoɓe ɗin laytiɓe ɓe nanga ko sanga 23h jamma taw kadi ɓe koɓe tato hen ɗiɗo noon ko Mauritanie naɓe hen goto jeeya ko caggal leydi Mauritanie gandi mawnidi noon jagguirama passeport uji 5 ne wondi kadi matériel uji kewɗi e tikkeji taw kadi ganduɗa ko tikkeji visa ɓen gueɗe kala nanguirama ɗum oɗo saaha ɓe tawi e juuɗe mbaɗama garde à vue ɓoyata maɓe nder yeeso procureur gam o saaha losko luggo kay jokka e mabɓe ƴeewe ɓen ɓeɓe gollita e woɓɓe e ɗin sifaji kala hoorejo leydi Mauritanie tawama hanki toon to Timbedra hanki o noon sukaɓe yonɓe seeɗa jalti kay caggal nde o jaɓɓete jaɓugal payidingal sukaɓe taw koɓe cuwani taw dañde duuɓi 17 mbawi tigui joggade ko fate nate Mouhammad Wuldu Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ambi on yo ɗaccite ɓen noon naggam o sahani tawi
e juuɗe dadiɓe ko ɗum ko o jaɓɓama toon payodingal wo erima sukaɓe Mauritanaɓe nde mbattata haqqillaji men ko fate gueɗe ndema awo ko noon kadi gaynaka e ɗen gueɗe kala o holliti wona yokkoɗo ar e nder leydi ndi daña martaba to banggue mahadi to banggue awo to banggue sifa goɗɗo ha ɓuura ɓiɗɗo leydi Mauritanajo so haqqille wawa jabde ɗum Mauritanajo kala koɗo ko wawi wadde ene wawi wadde ko ɓuuri ɗum to banggue awo jagga ha ɓuura ni ko koɗo waɗata ko kono kadi o erima yonto o nde himmiranta ko fate ndema mbaɗi hen galuji men ndema ma wat gartam mawɗam no fewi saabu o holliti won aroɓe ne ndema taw ne daña hen ha heewa kay ko fate banggue gaynaka woni tan nehgol jawdi ɗin fannuji kala o wasiyima yonto o nde himmiranta ɗen gueɗe kala kono kadi o jertini wona nde laylayti rendo kalɗi no fewi wona nde kanko hoorejo leydi ndi omo heɓano ƴamtude dawal tataɓal le fo laamu hitande ujunaje nogas e jeenayyi o holliti hayso tawi woni ene haaloni herƴinande no fewi saabu ɗum ɗo henna koye manda koye woni tan koye lawol makko ɗimmo woni tan koye hitande makko adide ko fate banggue nde o toɗɗitande duuɓi 4 ene hakkude ɗo e sumgoji holko jeeyi sababu ɗiɗo ene haallaji o holliti o yiɗa ni nande ɗi hay seeɗa o arti kadi yaññade ko fate banggue isine gonɗo tan to nem pewnowo kosam mo ganduɗa e kala saaha kosam ne manque no fewi waɗi noon tan ko sukaɓe leydi ndi wasi tigui nayade to banggue nehgol jawdi beele kosameji mbawa dañede saabu kala hen ɗo nayirɗa ene wawi ma dañ gurdam ma taw kadi ala caɗele hay seeɗa kono o holliti tan waɗa sa ko caɗele mawɗe wonande jeunesse o no yarata ni hen keddoɗen koye leydi Mauritanie jeeyeten ko tan to Guidy Maka wuuro witego Ngaabu ko toon tigui balle mawɗe mbaɗa ɗen balle noon fayi koye ɓen jayiyaɓe ko fati banggue ilam guila e galleji nannuɗi ndiyam dokkama kaɓorɗi e kaptorɗi kala ko noonne kadi gueɗe laaɓala guura kala fecca e nder rendo ngo beele jomumen mbawatinde koye mumen ko noonne kadi gouverneur mo Guidy Maka waɗi jillu mum yogay nokkuji ko wayno Lobali ha fayma toon to Kalignora Williams e nokkuji kewɗi kala wulduyan kala ɓe kolli o holliti waɗa sa umminimo ko haɓade kala ko fati cumuli ladde warindini hewɓe noon gam wasiyade ɓe rentindeɓe ladde leɗɗe kala koma ndene so tawi renaka Moussa ɗe aynaɓe kame jomen jawdi ha e ɗin fannuji kala jeeyi sababu no waɗi hen kijiñoli mawɗi no fewi kentolno e balɗe 4 balɗe 5 hande cumo musto kay baɗɗo e nder diwan mo kiifa e nder asaba e hoore muɗum kene bonode 160 kilométre wuuro kiifa ngun cumu noon ene ɓatti wuuro witego Ashbar kame wuuro witego Atbiyela holliti noon wolande kay ɓe erima ballal no fewi ko fati banggue ɗen gueɗe beele wawa ñippede gam teskede cumgu ne ɓeydi laydi no fewi gouverneur région de Gorgol waɗi jillu mum yogay nokkuji kay gam jertinde yimɓeɓe ko fati e cummuli ladde nde tawno cumu so waɗi ko leɗɗe huuɗo bonata jomen daabeje e wurɓe nokkuji kewɗi ma ɓeydo yoora adda caɗele mawɗe no fewi holliti noon kala kay nanguiraɗo on sifa kam yo andu ko sariya koko rewata e dow muɗum ɗum sen uddi ɗon paɗena koto leydi Mali wuuro witengol leere uddal muɗum ne jokki addude caɗele mawɗe kay wonande finoɓe to leere noon koye nder leydi Mali woni koye région de Tombouctou waɗɗani leydi Mali waɗɗani leydi Mauritanie no fewi nde uddere tuggama tan guila octobre mayduɗo hen ndo wonande jenim koko uddi toon natata ko yaltotako so wona dañƴe musel dogde tan paaya Mauritanie kono kadi wonande commission gardiɗo ko fati e cetal yurnittoɓe doga molto en ɓe Nations Unies woni loni ɓe kolliti kene tolno e ujunnaje 250 doga molte en dogui toon to diwan mo leere gari moltade toon to leydi Mauritanie gam teskede ndeɗo uddere ko uddere musde no fewi uddere wonde kay jogorne musde no fewi ko finoɓe to wuuro mo luluni noon ene tawe e nder diwal mo Sikasso kame Kajola toon noon ko joguitiɓe kay ɓattiɓe jenim yaadiɓe Al-Qaïda ɓe jihadi sen kañum mbatta on jangu musgu no fewi taw koto banggue drone mbiyata drone kamɓe tigui mbaɗi on piloté kamɓe ɗowi ɗum e ngol guinol ɓe mbawi tigui warde toon dosso en hewɓe no fewi taw ko ɓen wañoɓe hewɓe gañima hen hewɓe jogui payi to banggue Sikasso payi to banggue Kajola ɓe erima noon armi leydi famade arata wawde fabadeɓe so tawi ɓe jaltinama nokkuji mabɓe
wonantaɓe tan ko caɗele mawɗe no feewi transport ko fati banggue carburant a teskede kene fota wonde million ngaji 3 litre woni ko ittuno ɗum wonande laamu leydi Niger ngam wallide ɗum leydi Mali ɗum ko kila tan no gasa jeenayi lewru octobre on convoi taw kadi ko on carburant panoɗo toon to leydi Mali rewoyno noon ko toon to doori faade Wagadugu hakkude doore Wagadugu ko toon feccere on convoi wawi kay juukede taw ko worɓe jogitiɓe oɗo saaha mo gonɗen hewɓe hen cuwa taw accitede ha o saaha mo gonɗen laawol Dakar Bamako yaltini ɗum noon ko jooɗorde wonande toppitiɓe ko fati banggue taw kadi ko gueɗe carsade garɗe to kaggulade mo Dakar taw koye fannu leydi Mali ɗum noon jooɗorde mum toon to Asia 2000 ene tawi Bamako ɓe jaltini cimtanoɓe kolliti ujunnaje 2,760 contenaire woni ko ari ene woni ɗon no jewodiri ngam teskede ngol lawol Dakar Bamako yahata ko ɗum ko caggal teskede jenem koko uddi région de Khayo ha tenti woni nokkuji ɗi ganduɗa otoji kewɗi mbawata rewde ɗon sofreɓe hewɓe koko dartini golle mum holliti ɗum noon ko bas holli ɗum ko Baxima Silla ko on holliti ɗum ɗon ñalawma hanki toon to joɗorde mabɓe Asia 2000 paɗen ko toon to galle Kuluba horejo leydi ndi woni général Assimi Goïta wawi joɗodade e cukko jagoɗo kono mo leydi Russie ɗum ko heccanki o toon to galle Kuluba e tawtorede jagoɗo kono mo leydi Mali woni général Sadio Camara commissaire d'état major général armée leydi ndi woni général Aliou Buya Diara ɓe mbawi noon yewtittoɓe jaaƴe no fewi ngam worande leydi Russie ma ɓeydu darde mum timmude faade wallidde leydi Mali ɗoɗo Mali taccata caɗele ndenka e kala banggueji e nder leydi ndi kala taw koye dowa oɗon sifa mo ganduɗa ene muusi no fewi caɗele carburant jeeyi sababu évêque Issa Yankoɓe leydi Mali kaytini wonande kay pèlerinage mabɓe moɓe juɓɓinta kala hitande toon to kati 2025 évêque mo Kaya holliti yangaraji ɗi ma mettu no fewi ngam teskede carburant ene satti no fewi ko ɗum jeeyi sababu noon o saaha gonaɗo ɓe kaytini ɗiɗon ɗen gueɗe kala taw koye dowa oɗon sifa ɗum uddi kumpital men leydi Mali paɗena ko toon to Guinée Conakry to Guinée Conakry ñalawma hanki o yuɓɓinama toon jonde mawde wattude taw kadi ko jonde 7e édition ko fati banggue transforme Africa Summit taw kadi e tawtorede Paul Kagame e rima toon noon kutoroɗen ngaluji men gande men jaltinen ngaluji iriɗi e nder leyɗele mbahlen gueɗe nguren wasima noon wasiyaji toɓɓe kewɗe no fewi kanko général Mamadi Doumbouya horeji leydi ndi o jaɓɓima toon wonande kay hewɓe délégation aji giwɗi yoga e banggueji kala ngam tawtorede ko fate oɗon fannu to banggue liste électoral wonande ɓen wullitinoɓe toon to cour suprême ɗum ko caggal yoga e dossier ji diwtunoji haydi tan jeenayya Tumba Diakhaté ne hen taweteno e woɗɓe kala kollitino kay jaadani riwedeɓe hanki o noon wonande kay cour suprême yaltini ha laaɓi holliti wonande kay ɗi sumgoji tijjaɗi no gasi 8 lewru fannudo ko landaji jeenayyi ɗi tan woni kay keptinaɗi keddiɗi kala keptinaka ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to hamdallahi toonne kadi ko tana mosto waɗi toon hanki sanga 14 heures ko suka gorko mo duuɓi 11 biyeteɗo Alpha Oumar Diallo gonnoɗo e hitande mum joyiɓire to banggue jangde Al-Qur'anil Karima kañum artuno galle men wotti gayni sanga 14 heures ne rutto yaade janggoyde ko ɗon tigui fila kurale keeci yaltiri becce mum to e wiide nene makko biyeteɗo Khadidiatou Diallo kame bamakko Oumar Diallo ɗum ko caggal kay wonde fedde waɗanoɓe seppoji hanki o yona kay force de l'ordre ko ɓen tigui nawno to hamdallahi koye ngal duñodiral noon kural yani e makko ɓandu makko noon koɗo nawa to morgue mo juma mo Dar es Salaam jinna makko noon erima yidde mumen ko losko yangue nde waɗete ko fate banggue mayde makko no warda ni hewɓe noon finaɓe hamdallahi kolliti en mette mumen mawɗe no fewi paɗena ko toon to leydi Côte d'Ivoire hanki o batu jagorɗe wonande joguiɗo konngol gouvernement o
wonde Amadou Coulibaly wo arti e jabtade yogay khalifaɓe dine aaday dawriyankoɓe eriɓe ɓe nangiraɓe dawrugol ne dumbade ɗaccite o holliti ala kala nangiraɗo dawrugol ko seppuɓe e yamirɓe yo seppoji mbaɗa helɓe ɗum ko luwa nangi jomumen o jabtiɗin konnguli noon kono noon nayo ɓen sukaɓe mbawi accitede taw kadi ko dumbanoɓe taw kadi ko dumbanoɓe taw ko dumbanoɓe toon to Agbo Ville on kaso ko toon dumbano mbawi accitede hakkude sappo e goho hitande e sappo e nayyi kono heddiɓe nangaɓe ne tawe e nder ɗin kasoji ɗum ko hanki o yaltin ɗum wonande porte parole gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Cameroun union fedde rewintonde ko fate banggue lepte e gueɗe kala ha tenti noon ɗi sumgoji bannoɗi sappo e ɗiɗi lewru octobre ɓe kolliti koɓe binditi ko tan 353 dumbaɓe ɗum koto kaso mo Ngoma PK 19 mo Douala ɓe kolliti noon hewɓe nangaɓe toon nanguira tan ko gañgañalde ɓe erima noon laamu ngu ɓe accita ɓen ko ɓuuri yawde yaccade siftinde moon ɗum ko caggal nde jencudi ndi yaltuno hewɓe kolliti Paul Biya gañaki gañi ko Issa Tahir Mabakary ɗum noon jeeyi sababu seppoji kewɗi mbaɗi toon ha hewɓe nanga toon to Niger ko commanda Amadou Troada woni ɗaccitaɗo o gonnoɗo préfet mo Bilma ne tawi nder région de Agadez biftanoɗo kene tolno hitande kañumen nayo yaadiɓe muɗum o biftano ko gila août 2024 taw koye nder diwana mo mbiyata Diriko ko toon o biftano nawa banggue leydi Liby e ballodiral hakkude armée leydi Niger kamɓe armée leydi Liby taw kadi koye Khalifa Haftar kamɓe ɓe mbiteɗo Saddam Haftar e wonde jagorɗo mo leydi Niger ɓe mbawi tigui wallodirde en ha ɓe mbawi ɗaccitede garti ton to ñame lamorgo leydi Niger sud Soudan hoorejo leydi ndi Salva Kiir riwi cukko hoorejo leydi mum woni Benyamin Bulo Mele andaka noon ko jeeyi sababu ko télévision leydi ndi holli ɗum kikiɗe hanki o toggana recrutement sukaɓe minadde armée leydi ndi ngol ƴettugol waɗi fitina mawɗo hanki o toon to capital mo Ghana Accra ɗum noon koye stade mbiyata el makko toon tigui ɗen gueɗe mbaɗi ngal ɓittodiral jeeyi sababu ha yimɓe jeegomo mbasen pittali men waɗi ken tolnoyno gase ɗiɗo neɗɗo gañi hen gañande musde no feewi Jo Dramani Mahama hoorejo leydi ndi waɗi jilmum to hôpital gam salminode kono holliti ma losko yanjo uddite hen jolam jaberi paɗen ko toon to leydi France jangu wannongu sappo e tati lewru novembre 2015 hande waɗi duuɓi sappo kay ngu jangu musgu wangu toon to Paris Sainte Denise mo ganduɗa hakken tolno temedere capanɗe tato neɗɗo mbasen pittali mumen taw kadi koye jangu musgu no feewi hande hewɓe garti e hollide hande natti ɗanana ɗum tene kadi ha hande hakkillaji men so garti hen tan wontata ko goɗɗum taw koye janguji wonno koye laamu François Hollande taw kadi ko pelle joguitiɗe ɓattiɗe état islamique kañumen mbanno ngun jangu to Ukraine leydi gondi e guerre kono jofandi peɗeli to banggue mbuñaari kene tolno 90 millions ko preje euro ko buña taw kadi koye mbuña rewndi ɗum jeeyi sababu jagorɗo sariyeli ndi acciti golle muɗum o saha acciti golle mum ɗum ko hanki wonno musidɓe tedduɓe ɗoyno wonno komin gaddanno moon kumpitalne ɗemgal Pulaar kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to banggue kaɓiri to ko Saydou Abou Ba sen moon YouTube ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena